Ko couple makko mo wonno nder say o, o taga so paari, o haala totta men par mot mo mbaawen faam. Parce que mo ngannduɗaa, salamu aleykum, jaggu mbiya, ay, o ɓe ngannduɗaa ɓe mbaawa faam, o yennaay mo mbaawa faam. Jooni en mbiya totta micro mbiyami ko, aɗa ko ar gollira hoore ma quoi. Wadde waaji ɓe, micro hedata aɗa ɗum men famɗi. Mi jaggu ɗo. Jaggu ɗo, ɗo, ɗo. Yo goɗɗo jaggu. Aɗa goɗɗo jaggu ha kare jaggu. Wadde ko min tan, min tan jeyi kon jaggude micro quoi. O waɗi ɓe dañi. Totta micro mbiyami, fone junngo joomum. Wadde ɗum ɗo ari ko junngam quoi, min jeyi ɗum. One Bro Bandi Beat. Aɗa anndi beat, beat o holɗum? O wona underground, ayi. Beatuji min, a meeɗa heɗaade sound mboɗo yimrani quoi. Kono ko mi bandi ɗiɗon beatuji. Beat o kala nde ardi, hay so tawi ko booluji kanko noon mi yimata. Mi jagga ɗum, mi jagga booluji quoi. One Bro Bandi Beat, annda belam so mum. Comme naane quoi. Aɗa choisir kam e suudu jam to, o ummi ko to. Wadde saɗa ara, hay sa addoraani gardien an kam gardu ka ma quoi. Voilà, wadde addu ko siini quoi. Voilà, ngummoɗa to roi man tien, ɓe ɓuri wadde garanti, ɓe ngummoɗa leɗɗe goɗɗe. Jooni wadde, hol makkat non? Ɗum waɗi. Kanko, kanko.